bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum hande kadi en mbaɗi no gowɗen wadde émission Sénégal men e Winndere-tv wonmo jooɗodi e hilifaɓe e leydi ndi kadi ko goto e anduɓe leydi ndi ene wiye Thierno Mohamadou Lamine Ka ene jawori no wiye Agnam Siwol ko welema mawɗo o witta oɗo saaha pattamlamo o rokka ɗum bandiraɓe gam kankone addude e yiyande makko e gandal makko e tolno gonaɗo ko ardi foof Thierno Mohamadou Lamine calmina bandiraɓe e on saaha puɗɗoɗen nadde e namde ɗe min calminima min juurimama min calminima kadi min dañi kadi minenne koye amen weltade joddade e ma yewtidde e Winndere nde kam ne wonno no mbiɗa ni jayde ko Winndere-tv ne heeɗe to jogli certuɗe saabu ko amin keeɓa hen nanal wonde no yimɓe min keeɗima mon momin jii on e ɗum ɗo taw ko noon caabi ɗum amin jetta on hen ne gawra toon kadi worsidiɗo amen e miijoji e weltade kadi gandanɗa hoorema e jonde nde e kadi holludema kadi an hoorema hokkude fayidagal tigui rigui ɗemgal ngal kutotoɗen ngal nde wonno minen kam no mbiɗa ni asno ko Agnam Siwol min jeeya komin Dakar naɓe ɗo min ɓuuri joɗade ko ɗo kadi min gollata wona ko ɗo min jangguinta ko ɗo min julnata ɗo min mbaɗata komin mbaɗata fof kadi ni haasi ko wayni so keewi e leydi he ɗemɗe goɗɗe ɗe gona pularɗe keewi erade min hen namdo min hen miijoji amen min gossodiri hen miijoji ɓe dokke hen ɓen mataw ina belto hen no fewi ɗum waɗi ɓen amin gowi hebde ɗen ɗum ɗo min kewani noon hebde ɓe ganduɗa hoore ma koɓe yimɓe ɗemgal meɗen gila Allah waɗi noon hunci hakkude meɗen an kadi anne ko wayni foof sowona min sali saaha foof aɗa ɗaɓɓira wonde gandanɗa hoore ma a yiiɗi ko wayi yimɓe gunda rogere wande dani e ɗum noon sikki ala hen minenne kadi komin kalde Winndere foof haaldude koreji amen ɓuranta min dawɗa ko ɗo min ɓurata fewnitade neɗɗo koko muyni ko ɗum lamɗinto taw ala ko min muyni so wona ɗemgal meɗen ngal ɗum noon somin kaldi komin mbawi haaldude fof haaldude e koye amen kadi ɓurata min welde alhamdulillahi rabbil alamin min beltima e garagal ngal min beltima e bisma ngo min beltima e miijo ngo cuɓiɗa kadi e ngal jewtiden hen ngo wayloji mbaɗi nder leydi Sénégal waɗi duuɓi sappo ɗiɗi won régime gonnoɗo ɗo henna kono ko ɓooyani hande waɗi régime garɗo ɗo ɗo yarate ɓe cuwataw hebde hay lebbi ɗiɗi kono yimɓe hewɓe enene mbiya hade mabɓe arde ɓe mbiyanno soɓe jettima koɓe gollotoɓe soɓe jettima koɓe wayloɓe e leydi ndi ɗo yarete régime mo suwa hebde hay lebbi ɗiɗi taw beele ñiŋore ene wodani ɗum e wiyede on gollaki haydara sino on waɗa mi wertima e namdal ngal lawol ngal ne waɗi fayida no fewi saabu miijade ni ko adi foof waylade wonde nde saabu ko wona hunde wemde saabu leydi ndi wonɗo ummi leydi ndi ummi koye gandanɗa hoorema e pelɓodiral musgal ngal ganduɗa kala ɓiɗɗo leydi he hunde waɗimo goƴa a dañi hen ko musma ma a waasi hen fittanu ma a waasi bande waasi hen fittanu mum walla waasi hen jawdi mum walla an hoorema joguima haaju ne yidde yaade sababu no fittinaji goɗɗi donka yaade haajuji ma ɗum noon wonani yimɓe fof goƴa kala gonɗo e leydi ko ɗum goƴa mum ka kilifa diina ka dillowo e banggal rendo ka jeeyowo ala fof mo ɗum yettaki ɗum noon woni bone mo ganduɗa hoorema no Fuutankoɓe mbiyata bone ficcallaki ala ɗo woppi woni bone kuftidinɗo on bone so waɗi jiwuti waɗi fedde duuɓi ɗiɗi duuɓi tati yimɓe gone e on ngundu ngam ha Allah walli yimɓe ko saabino yimɓe no pelɓude ngal woni poɗɗodiral Allah waɗi ɗum waɗi e dow jaam e deejre e nanodiral ha waɗi no wayi walde foof dendagal ala ko wawa haalade hen saabu hakkude mum wadde nde ko heewi ki jolli hakkude en kono ala kulli haal Allah walli yimɓe kañum ɗo wonno leydi ndi ko leydi duwonadi ha gandanɗa hoorema leydi ndi waɗi élection laaɓɗo o gandanɗa hoorema yimɓe fof ne gandi o élection rewi lawol ɓe Allah ñawani yo keeɓe leydi ndi ɓe keeɓi leydi ndi foti gollude ɗo noon so no mbiɗa ni laamu kesu so ari yettima asino ko wawi fodde eko wawi haalde eko wawi ɗaminanede foof wawi yarede koye hakkille saabu hay galle tan magol galle walla magol suudu baru aɗa andi ɗum wawi ko ha ɗum kaynude e lewru walla lebbi ɗi walla lebbi tati ala ko haalno ko foti no leydi leydi namdi ko haqqilantagal yimɓe jaara hakkille jaara seesa hay sino ko wonko woodi ko wiyete ko heñora woni urgent asino ɗum woodi ko gandanɗa hoorema ko wiyete priorité woni ko wawa ko ɗum fof haɗa ha heedata ko hakkille tan wawi yarede saabu wonko jiiɗa ha taw wawa wonde joni wonko jiiɗa ha taw wawa wonde hande kono ɗum wayi muusde fof sabu ka ala fof mbawɗa tan ko muñje ɗum ɗum noon ɓiɓɓe leydi Sénégal e ngal ɗon banggue min mbaddat hen ni ko erago boru min mbaddat ko erago enen fof ngaren jiiden jumma jiiden baaba
no min noddiranno hanki e hecci hanki yo yimɓe ɓe ndenda miijo woto jewtida e gueɗe leydi ɗi ƴeewa holko ɓuri won goƴa leydi ndi taw hen junngo mumen ɗum so nafoore nde ari wona nafoore ɓiɓɓe leydi ndi fof ko ngol erago min jokkata ɗum erade ko ngol min cuɓaki wonde ko kaali laami walla kaala minen ɓurmin wajji ko leydi ndi nde wonno ko leydi ndi jaya jaam enen wonɓe fof dañjen jaam onon keewi wiide ko ma jaam wooda de jama juule ɗum no tawde ko ma jaam wooda jama juula taw jama ko farilla mo Allah farri e dow meɗen eɗen jiiɗi ɗum waɗa feere pagguɗen jaam on mbaɗen feere jaam o woota kala biɗo no ummino bone mbiyen ɗum ala enen jiɗɗen ko jaam no Allah yamirere en ni sallallahu alaihi wasallam yamirere en ni enen kolle ko jaam jiɗɗen eroɗen yimɓe ɓe e jewtodiral haɗata poɗodiral wadde haɗata ko fof yaala miijo ngo gonɗi ko no parti waɗi au pouvoir ni no waɗi parti opposition par ce que parti opposition ala alternance wodata taw eɗen e troisiéme alternance eɗen gandi alternance tataɓo waylade tataɓe eɗen alani enen hen laamu rewi ɗo laamu socialiste libéral uji gari ɗo hen ganda républicain ji gari joni Pastef naɓe gari donc fitata ko Sénégal naɓe hanki kadi tolnima e haqqilantagal wawɓe suɓade no jiiɗi suɓrede ni tinno noon ɗo ñaagoto ɗe mbatten eranko politicien ji ɗi yoɓe jaade hakkilantagal maɓɓe yoɓe jaade neɗɗagal maɓɓe yoɓe jaade dimagu maɓɓe kadi ɓe jurmo ɓiɓɓe leydi ndi ɓiɓɓe leydi ndi tampi ko mayata ko kañum en mayata hen ko basal ngal ko kañum en basata ha ƴefta laaɗe ne jaaha ko musata ko fof koye dow mumen fawto ɗum noon yoɓe jurmo ɓiɓɓe leydi ndi jurma ɓiɓɓe leydi ndi hannde wona foɗodirde hande leydi ndi tolni ɗo no aduna o way jiiɓade ni sa jii ko taali en jeygol taali nongol ngo kalten hanki heccanki ko hande ɓuuri tarade hande ɓuuri muusi hande ni en jiiɗa innuɗe leyɗele kono won fuɗɓe gufodirde tako takki en tako ɓesguji men koreji meɗen nden noon en poti andude rendude hande so rendude waɗɗinoma en hanki no waɗɗiri men hanki hande ɓuuri waɗɗade so waɗɗi en hanki gotol ande waɗɗi men hande temedere ndendinen miijoji men ndenden gotan faago men kollen enen foof ko leydi Sénégal tiiɗi en kono enen fof ko leydi Sénégal ɗi ko kañum ndendata ko kañum kisnaten ko kañum ɓamtaten ko mbatten ko fof ko pour leydi Sénégal leydi Sénégal so ɓamtiɗoɗen hen leydi Sénégal ndi so alɗi alɗen hen leydi Sénégal ndi yaaji jaajaɗeɗen hen ko ɗum woni darde ɓiɗɗo leydi gonɗiraɗo ɗum wiyete ɓiɗɗo leydi wona e helde andate ɓiɗɗo leydi wona e ƴettoje andate ɓiɗɗo leydi wona e golle bon ɓiɗɗo leydi andate koye darde muɗum e fayidagal mum ene wawi naftirde ɓiɓɓe leydi mumen no goriɗen fayidagal joguiɗen hanki heccanki ha so hôpital uji meɗen guure meɗen ko enen dawto mahin ɗum ha ganduɗa ɗo hoore ma ko wayno forage uji men ko enen dendita jawɗele men mahin ɗum fayidagal ngal kollunoɗen leydi ndi ha leydi ndi foof ne ittan en ngal ɗon gueɗal ɓeydoɗen haɓɓade hen so leydi ndi fof tawti en hen alhamdoulillahi rabbil alamin so tawtani hen taw enen kam eɗen daari e darde poɗɗen darade eɗen goni ko poɗɗen wonde eɗen puul ha leydi ndi ɓeyɗo his ha leydi ndi ɓeyɗo yaaduyeta taw ko ɗum nafata en poɗodiral ngal ko ala ko woni hen d' accord somi faami elle mata jiɗɗa wiide ko ñiŋore wodanani ɓe e oɗo saaha taw wonde mana ɓe cuwa gollade somi faami e haalande maɗa eyyi aɗani yaawi seyna Oumar ɓe jaawi ñiŋede taw soko Allah taw ko haalande haala Allah takala goɗɗo fof e gaska muɗum yaawi mbimama ko magol suudu lebbi ɗiɗi heeƴa hay lebbi ɗiɗi ala ko haali leydi ɗum noon sawde ko ɗum noon heddi koɓe poti ko so tawi kala joguiɗo hen haqqilantagal walla joguiɗo hen gandal ne wawi wadde wiyeede yo waɗ proposition wiye ahan cellal ngal de to tolni ɗo sabu ko fitina leydi ndi hande so kala ñawɗo poussial o ko sabra ko caɗele koye ɗum ɗo ɓe paɗa koye leydi ndi ko gandanɗa hoore ma holno yimɓe mbawi defade koye mumen e guura koye ɗum ɗo ɓe paɗa kono noon so ndungu arani hono yimɓe defoto koye mumen e guura hay toɓo toɓani sinoma yimɓe hay toɓani saka yimɓe ɓe gawa saka coña saka paada e galleji so mbiyama yo deefe guura hono mbatte te kadi alhaali leydi wona tan no action ko maleyka wona tan no Qur'an wiyata ni won tan wona ɗum ko Allah heerori ɗum aade wona noon yaara aade kala kaɗa maha ko ma mbaɗa ngorondi pawa tout faire maha ha gortoɗa ɗo hapal laltoɗa ha gayna puɗɗa ƴewde noon holno no koɗɗita hen d' accord mboɗo sikki bandiraɓe e paami ko wona ɗum leydi Sénégal nanino ni hade président Macky Sall yaade wiidemo mana ene waɗi dossier ji kewɗo kanko fawi hen folom tongru makko ko Allah addi oɗo régime ko ɓe mbi kala dossier ji manan ɗi ganduɗa cour de compte walla galleji ɗi ganduɗa nebbistoɗi ɓeɓe ganduɗa kañumen jogui ngaaluji leydi ɗi
kala mana dossier goɗnoɗo mana yo yaltini e oɗo saaha dossier ji kewɗi rapport aji kewɗi mana puɗɗima yaltude kono waɗi wiɓe e yon ɗum ɗo de on leeli nde ngarɗon on poti wadde ɗum saabu ngaalu leydi ndi foof ene woodi jooɗiɓe hen tan heddiɓe mana ene lepto kono waɗi wiɓe ɗum ɗo de wona ko poɗɗon wadde saabu son mbaɗi ni gonɗon koye yoftade kon rankiñeji wonko woni e ɓerɗe mon joni alay saago ndewon to banggue rapport aji to gam jaggude yimɓe hollude ɗumen hankkadi no oɗon gone e laamu o holno jiiruɗa ɗum no lirduɗa ɗum baru pour ngaalu leydi ndi ina no waɗirte ni hawranani yimɓe ɗum wona laamiɓe mbi en noon ɗum ko kala ɓeeten l'observateur battuɗo haqqille jiɗɗo leydi ndi min mi haalimi émission wona goo wona ɗiɗi donc ɗum mi haalata ɗum hanki ha para hande mbaɗa haala goɗɗum hanani no leydi ndi tolninoɗo ɓeeno ƴefta laaɗe ɓeeno jaaha jaara koyɗe ɓeeno doga jiɗɗo safrade wawa safrade caɗele ne keewi ha gayni mbiya aɗa moƴƴina ɗon walla aɗa yonno ɗon gandanɗa hoorema won golle ɗum waɗi pour waɗe peeje ha ngaalu leydi ndi hisa ɗum ko erago ngo ɓooyɗen erade mun erago en jokka ɗum e erade yo ngaalu leydi ndi no hisiri heddi ko tolna hande ɗo kala hunde yaara koye hakkille te kadi leydi deñete leydi ko wiyete ko l'état de droit ko leydi fawi nde ñaworde saabu so ñaworde gonga ala deejere jaam watta so jaam ala mbiɗen ni jama jultaki état de droit jogiɗon ko gonɗo koye république principe mum woni séparation de pouvoir laami ɓi jaara laamu teedu mumen so tawi won ñawoji poɗɗo waylede walla won poɗɗo addede joguiɓe on haqqe kañum no jooɗo mbaɗa ñawori mumen ko fate ñawoji leydi no ɓiɓɓe leydi ndi leydi hisirta ɗum joguiɓe gandanɗa hoorema kulle nde kañum ene jogo ɗum woni la justice won question ngaji wona question politique so gérama politique tan walla fauché tawde enen fof en mbino enen fof kala kalannoɗo ene wiyatno justice leydi ndi ina lohi justice leydi ndi foti sembinede ne foti reftinede lawol foti hokkede kattande ha yimɓe fof tina justice o kala ñaworde ƴefti kañum ƴeftan ɗum hoore mum ha yimɓe tina justice o wona ɓuuɗo welde e kaari mi deñi ko muɗum mi weldani e kaali mi ƴefti ko muɗum beele ɗum wawa laatade ɗum wawa wonde ɗum ɓuuri wawde jokkude no hannirta ni ɗum alaa sago justice o ko kañum hokkate sembe woto ni ɓe mbi dossier ji rapport ɗum accide e juuɗe justice so justice yeehi ha tini wonde Samba o e Demba o no foti haaldede sababude ƴefti ngaalu leydi ndi to ko konngol justice wona konngol goɗɗo taw tinaka hen wonde o koko welde ɓeeɗo ko walla ko weldani ɓeeɗo ko to hande kay ɗum kay ko justice tan hokkama sembe ha yimɓe gandi justice o hokkama sembe ko kañum ƴefti ñawore ne yiye gonɗiɗe mabɓe ne justice o no hokko e mum kuugal ne yiye mo wondani e laamiɓe justice o hokko ɗum kuugal on saaha kala mo justice noddi yi an ko joguiɗa ko ngaalu leydi ndi no foti heptude no foti artirede ɗum dossier ji no mbiruɗa ni jaltinaɗi ɓe dewra ɗum foti par ce que ngaalu leydi ndi pour arta sino Oumar ɗum ko farilla matawde ko farilla de alors ko sabini menda min toujours mboɗo hokkira exemple leydi Sénégal dokkam ɗum to koye santé mum koye hôpital uji wonde a yahat to hôpital kala caɗele kala musal a yiiɗa haalde ni gandanɗa hooma jokka musallaji heddiɓe hande Sénégal probléme o ɓuurɗo mawnude ko probléme santé hande kala joguiɗo hande kala dafaɗo walla joguiɗo mo sellani so nawi ɗum e hôpital uji dañi koye fitino woni ɗum noon yimɓe gonirta ɗam ɗon gurdam ƴefte ngaalu leydi ndi rewneɗo wona ɗo fotani rewde ɗum ɗon wona hunde hande so tawi tinama won ƴeftude leydi he ko wona ko jeeya Thierno yo artire watte leydi ɓiɓe leydi ndi sohlude ɗum so won yiya an wonɗo ndewneɗa sababude ka sehi laaminoɗo walla ka sehi ɗum ɗo a ƴefti ko wona jeyma a ƴefti Thierno on cohlani ni hay goto ina sohla nawi hen kasoji en jiiɗa ɗum yoɓe mbat feeɓe jewtude e joomum ko wawi heɓede fof heeɓe ala nattine e leydi he ko ɗum ɓuuri wonde feere leydi ndi heɓta hoore mum leydi ndi ko hatojine e dañal mum leydi ndi haccude ɗum ko ɗum ɓuuri wonde gonga kala hay goɗɗo sabu wona wonde mi laamima tan mi waɗi ko belami walla neɗɗo mi laamima mi waɗi ko belami walla ɗum tan mi ala ɗum nawrata leydi yeeso addanta leydi jaam ko ɗum waɗi so dossier ji jalti min gañata hen tan ko dossier ji wona gandanɗa hoorema o komo am
mi joƴƴini ɗum no mbiɗa woni fawde hen folon tongol muɗum eyyi moɗo wino noon de ono wona sehilam ɗum kam ɗum hay goto yaltata hen yiiɗa tan ko kala dooti kala ñawore ɓiɗɗo leydi ko ɓiɗɗo leydi enen noon kadi mami waɗ ɗon erago erago woni jaaren jaam jaam enen holɓen eyyi enen sénégal naɓe ha tengti enen fuutankoɓe kay ɗon kadi mami waɗa hen erago heeringo woni yaaru jaam jaam o ko mbaylani ndi ko mbaylani sénégal kala ko sénégal naɓe foof ko haalte ko hokku sénégal naɓe foof waɗɗi koye sénégal naɓe foof toɗɗi mbasa enen kadi ƴewtade suɓade ko meɗen tan ƴeften mbiyen ɗum enen sababune caɗele hakkude meɗen e mum e neɗɗo goto mbiyen enen oɗo wiyen yo hoyne yo waɗe ni taw enen taw ko hano ko raison personnel ko hakkude ma e muɗum tan jiiɗa waɗ ɗum haare pour yo ɗum yo hoyne yo ɗum kadi enen ndentoɗen ɗum so tawi ko leydi ndi ina reftine lawol ko yimɓe fof deftinte lawol moment so reftinama lawol ala batte ko hono ko ɓiɗɗo leydi kono taw wiɗen subtade enen ko meɗen enen saabu jiɗɗen ko leydi ndi sono ma he taw ɓiɓɓe sabu eɗen mbaɗa hen juuɗe meɗen so leydi ndi ina ɓamto enen keeɓa hen gueɗal meɗen e so ɗum noon so ñawol leydi yana e meɗen yanate meɗen kono en jaɓa kam en jiiɗa subtade ko meɗen kan tan enen eɗen jofo ɗum enen ndetoɗen ɗum jaaren haqqilantagal kala no leydi ndi yarata ɗo tolni jaaden hen no leydi ndi yarata ni sa ƴeewi hande ko ɓuuri ko hande wonde actualité e nder leydi ndi koko fati eko wiyete ko LGBT ɓe mbi omo ganduɗa kañum woni président Pastef Ousmane Sonko e wonmo jaɓɓinoɗo henna ene teska on ko daraniɗo ɓe ganduɗa kañumen goni goor jiguen en yo keɓ fodde munen e toon to wona to walla ni e dow leydi ndi kaɗon haala hande ko haalte affaire e LGBT hande ko haalte e leydi ndi sa ƴeewi ni kañum ɓuuri hande maaro ko ñamete manan e leydi ndi ko arde foof hono lirduɗa ɗum aɗana a haali gueɗɗiɗi a haali maaro a haali LGBT sino ko sago amen tampe ɗe e jewte ɗe eko dugate ko koko hono watte feere ha sénégal wawa remande hoori mum maaro ha wawa defade hoore mum kono malheureusement ko kala ɗo ko wonde en kalata ha laaɓa ko pular kala hen beele collége men ɗi ganda ko haalte koko woni debbate gorkati eno ɗum allah ko harmin ɗum e dow koye meɗen ko ɗum histoire won tarih mum ne yaaji won halkiraɓe ɗum won guuɗe pusiɓe ɗum foof sababu nden bonande ɗum woni hunde haɓetede nde ganduɗa hoorema ɓiɓɓe leydi sénégal fof ndendi kaɓima ɗum minen min ciftin moon min mbaɗi ɗo hen seppo mawgo minen almameɓe ko min allah ardini nden fedde ɗo almameɓe gueejoy foof min mbaɗi ɗo seppo mawgo holɗum wiyede wonde ɗum ina président Macky Sall ina jogui ina jeeya e miijoji mum yaaci lawɗin ɗum ɗo e leydi he kanko o hoolma o wi wallahi mi anniyaki ɗum o haali o wi madama boɗo ɗo jooɗi mi watta ɗum o haal ala fof no haalani wonde wona gonga kono saabu fayre hunde arta ha yande dow ma woni wiɓe ɗum ko haala kono wonko waɗa less woni firñetere leydi ndi fof ummidi hen minen koyemen min gummi hollirde min gondani hen min mbaɗi ɗum ɗo min mbaɗi seppo mawgo mo ganduɗa hoorema onon fof o garina hen ala presse mo arani hen alhamdulillahi rabbil alamin wonko hesɗi ko ari hande min ɓuuri yidde laamiɓe ɓe ko yoɓe kuccande yimɓeɓe e nafoje yimɓeɓe ɗum ko toñangue ko adduɗo on de ko toñangue Ousmane Sonko toñi ɗon yimɓeɓe o toñi leydi o toñi leydi ndi ha tengte halifaɓe diina ɓe pourquoi mbiɗa noon eyyi o toñiri leydi ndi aɗani mo addi o wi ko sehil makko kanko saabu no walla eɓe ballodirano ko banggal politique kanko gardiɗo parti politique o noddi ɗum e era o bismima ɗum e banggal parti makko politique noon o wi Oumar so haalino ɗon tan a tinata mi tinata so on arno tan ari galle makko o noddi hilfa e parti makko politique o joddi mumen o haalde mo ɓe kaali haala mabɓe asino haala ka yaltoyi ma yimɓe mbi ko kamɓe ko haalaji mabɓe ko ɗon haaɗi ko noon addude foti bonande fonde noon gadda ɗum holtoon ndenndina ɓiɓɓe leydi fof joƴƴina ɗumen ɗum ɗon wona e hakkude mumen ina haala bonande nde waɗi Seydina Oumar ɗum noon hay joom galle goto watta ɗum hay joom galle goto addata rewɓe mum joƴƴina adda ɓiɓɓe mum joƴƴina
adda ɓuɗɗo waɗo fijji aduna he ina ala joƴƴina ɗum ina haalama no fijjide ha para jiiɗa wiide min komi kaɓatoɗo fijjideji ɗumon sa waɗi ɗum min mbiyata wala koye waɗa cinéma ka jiɗɗo nanude ɓi rawɓe ma e fijjide ka jiɗɗo nanude ɓiɓɓe ma e fijjide ɗum waɗi yiyande ko woni ɗon ko tooña ko waɗi ɗon koko tooñanki o tooñi ɓiɓɓe leydi Sénégal somo jogui haaju makko mo ganduɗa hoorema kala neɗɗo ko wawi wonde fof e caggal leydi ɗum e mbawa ɗum ittude hande ko gati dabbat hande ko hunde lawɗinande e aduna o ne heewi sembe hande kala koɓe watte kay pijirloji batteɗi maɓe cembina ɗum hen soko wolowo fettoɓe bal maɓe gadda simsaɓe mbiya alay saago ɓon ɗum haala mum gasani e nder aduna he kono noon ɗo e leydi Sénégal enenne wonko jaaruɗen wonko gonɗinɗen kala mo ganduɗa ene ara ɗo